o yoɓee moƴƴere. Si laatike ko bone o waɗi, o yoɓee bone on. Kono ko njoddi golle ɗen woni ko Allah subhanahu wa ta'ala yeetoto en fii mum. Daa'iman neɗɗo on ko yeetetee ko jazaan bima kanu ya'malun. Njoddi battane golle ɗen. Ko ɗum waɗi neɗɗo no haanani kala julɗo ka o woniri woo ka o woniri, nde o wonata neɗɗo yankiniiɗo. Hara a wonaali neɗɗo mawnintiniiɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe sifitoraano mawnintinaare. Ɓe yahataano tawa si tummbondiraama, ko yo fow jooɗo hurga Nelaaɗo wona ka tummbo. Nelaaɗo jaɓayno diisondireede. Ɓe yewtidee, ɓe lanndee, ɓe adda feere, tuma goo sahaabaaɓe ɓen ƴetta feere maɓɓe nden, tuma goo kamɓe kadi ɓe ƴetta pehe sahaabaaɓe ɓen. Sabu na ɓe adday, Nelaaɗo addayno feere, kaa ko Nelaaɗo tigi addi nde ɓe maaka warrin ni. Sahaabaajo goo lanndoo e Nelaaɗo ko ɗum ɗoo ko wahayu immorde e Allah. Nelaaɗo maaka oye ko feere. O wi'a awa si ko feere, naa ɗum min mi yi'i, min ko mi yi'i ko ɗum ɗoo. Si en ndaarii ɗum, en taway ko non feƴƴirnoo ka guerre Badri. Ka Badril Kubra, ɓaa ɓe hewtii, Nelaaɗo en installii sahaabaaɓe ɓen ka ɓe wonata fii guerre on. Ɓe prépari haa ɓe gayni, ɓe installii sahaabaaɓe ɓen fof, sahaabaaɓe ko wi'enee Nelaaɗo. Tawi on tuma ɓulli ndiyan ɗin, guerre on no waɗde hakkunde maɓɓe e heeferɓe ɓen, ɓulli ɗin no ɗon. Sahaabaajo goo wi'i Nelaaɗo, ene ko wahayu wi'i en won ɗoo kaa ko feere? Nelaaɗo maaki ko feere, e naa wahayu. O wi'i, amin miɗo yahi, miɗo yi'i yen puusu yeeso haa ɓulli ɗin fof wonira ɓaawo men enen. Kadi on tuma ombiten, moƴƴinen pilaasi ka yaree, ka enen yaren. Ombiten kala weenu ndiyan ko woni takko ɗo. Hara si guerre on wuli, enen hiɗen mari ka yaren, kamɓe ɓe mara. Nelaaɗo tawti feere on ɗon nden, ɓe asi nokku goo, ɓe moƴƴini kon basen, ɓe howi ɗon, ɓe hurgi, ɓe ñappi ndiyan ɗan, ɓe moƴƴini haa moƴƴi, ɓe hendi njaare, ɓe ombiti beeloy luttukoy koy takko ɗon, ɓe wattiri koy hella senngo maɓɓe, ɓe darii yeeso, guerre on waɗi. Kono nde wulnoo tawi fii ndiyan ɗan satti, ɓaa heeferɓe ɓen anndii ndiyan no ɗaaɗe yaretee ɗan. Ka ɓe mahunoo ɗon, ɓe acci fii ndiyan ɗan. Ɓaa ɓe wubbii kadi ɓe sutike yarugol ton. Woɓɓe faalaa dartaade ɓe wota ɓe yaru, Nelaaɗo maaki accee ɓe yara. Ɓe wi'i, yaraano ɗon nden ñannde goɗɗo o hooti. Dogunooɓe yahi yari fow, ɓe daɗaano. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko neɗɗo jaɓaynooɗo yiilude yimɓe ɓe, yiiloowo yimɓe ɓen, jaɓoowo yilteede. E hoore ko o weliki fii kon fof, ko Nelaaɗo weli fii kon fof, ka banngal sariya, si wonii huunde nden ko immorde e Allah subhanahu wa ta'ala, ɗon on ɓe sansata. Ko an arata tawtaa ɓe gollidon ko duwaa kon. Ko ɗum newagol neɗɗo no ɗaɓɓiraa wonugol neɗɗo newiiɗo, e hoore newoɗaa e senngo geɓal maa ngal, amma senngo geɓal Allah ngal a newaaka, a nelaaka newagol haa ɗum ɗon ronka marsude. Sabu si ootii senndindiraali ɗum, no gasa o newoo haa bona, hay golle Allah ɗen bona ka o woni, tawa himo ɗon tawa o duwanooka jaɓude ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o wonaano neɗɗo mawnintiniiɗo, wonaa neɗɗo haawitiiɗo, wonaa neɗɗo mo huuwondirtaako. Ko ɗum waɗi, no jeyaa e ko nafata neɗɗo julɗo, nde o wonata neɗɗo naɓodotooɗo. Nelaaɗo maaki, al muslimu alifun ma'lufun. Julɗo ko neɗɗo woowuɗo, wowtotooɗo. Hara a wowtay mo, himo weli woowude, himo weli wowtondirde. Ɓe maaki moƴƴere alaa e on mo wowtataa, wowtotaako. Ko ɗum waɗi haray sen dartii, en taɓay piiji ɗin, haray mo kala e meɗen no haani etaade moƴƴa, o etoo haa o haɓa ko wi'etee mawnintinaare e ɓernde makko nden, o haɓa ko wi'etee hoditaare, o haɓa ko wi'etee haawitaare ko. Sabu ɗii ɗoo, si ɗi heɓii neɗɗo, si o yi'ii hoore makko fayda jooni, ko kanko tun, ko ko o wi'i woo, haray yo Alla faabo mo nden ñannde, tawa himo jogii binndi. Si neɗɗo yahii haa wonii ko wowluɗaa woo, ko wi'etee ko ɗum ɓe maaki. Ɓe maaki en waɗu huunde kaari. Ɓe maaki ɗum ɗoo. Seenoree ga, sentoree ga. An jooni gooto a maraa yawiiɗo ma. A maraa fayda suusuɗo ma yeetaade goonga. Si hewtanii ɗoo neɗɗo, Alla haray mo jogii ɗi. Ala ko Alqur'aana e Sunna o jogii. Si naa ɗum haray no hulɓini. Ko ɗum waɗi haray Hiɗen toro Allah, yo Allah ɓeydu en tabintinde e hoore oo ɗoo kaa ɗoo diina. Ko ɗum waɗi jikku, ɗii ɗoo jikkuuji ko jikkuuji ɗi anndanɗaa hoore maa hiɗi añaa ka diina. Furay hiɗi haɗaa fes, ko ɗum julɗo hinaa yo jaɓu sifitorgol ɗii ɗoo sifaaji kalɗi. Ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi haray ɗum ɗon no haɗa neɗɗo, si o woni mawnintiniiɗo, no haɗa du'aa makko jaaboo. Mawnintinaare no haɗa neɗɗo du'aa makko on jaaboo. Ngañanaali no haɗa du'aa neɗɗo on jaaboo. Ko ɗum waɗi haray sen darti, en taway ɗii ɗoo ko piiji haanaaɗi wattaneede yili. Parce que karamokooɓe ɓen no yewta ɗin ko laaɓi pos, ɓe ɓangina wondema julɗo wonaa yaa wonu neɗɗo añanɗo, wonaa yaa wonu neɗɗo yooɓiiɗo ko wi'etee naafiqiyaagal maa ngañanaani. Sabuna ngañanaani, añanɗo waaloto suddoo suumoo, tawa himo golla nder ton. Kala moƴƴere nde o yi'i juuɗe goɗɗo, kanko himo haamanii ɗum ɗon, hino metti mo, sago makko ko yo iw e juuɗe oya, hay si tawii naa kanko yo hendo. Ɗen anndi ko ndii ngañanaani ɗoo ɓuri bonde e denndaangal ngañanaandiiji ɗin. Ko ɗum si Allah subhanahu wa taala noddi julɗo on yo tuubu o ruttoo ka Allah. Allah noddi mo ɗum e aayeeje ɗuuɗuɗe, wondema yo rutto ka Allah dey, wota o yaro barkaatuuji makko ɗin. Yo ɗuɗɗin insinagol ngol immorde e barkaatuuji makko ɗin, e njani majji e togoosi majji. Allah subhanahu wa taala wi'i, "An istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Insinee ka Allah. Allah dey ko yaafotooɗo bakkaatu. Neɗɗo on ko yo toro Allah, yo Allah yaafo mo. O toranoo Allah julɓe ɓen fuu, yo Allah yaafo ɓe. O anniyoo anniyee moƴƴo, o golla golle moƴƴe. Golle moƴƴe non waawi marsude woo si tawii ganndal seeɗa jokki. Ko ɗum ɗon waawata yaadude neɗɗo on o heɓa golle moƴƴe. Ko ɗum si Allah subhanahu wa taala noddi jiyaaɓe makko ɓen. O ɓangini wonde manna neɗɗo ko o bonni woo ko o bonni. Si tawii tun a tuubii a ruttike ka Allah, tawa ko goonga a anndii a bonni, hara no laaɓan maa a bonni, an tigi a rekonisii Allah a bonni, a ƴettii décision a fillotaako. Anin si ko waɗanɗaa ɗum, ɓaa hiɗa anndi ngurndan maa ɗan a anndaa ko haa henne tuma. Enen ɗoo fow ko hakkunde tawaaɓe wattingol laabiiji 10, 20, 100, hakkunde jippiiɓe wallini siɓɓe muuɗum ɓe wondunoo, jippoɗaa wallinaa ooti e qaburu, huccitaa yahaa. E hakkunde rondiiɓe nawnuɓe naɓi wallinoyi, e aynuɓe nawnuɓe haa nawnuɓe ɓen maayi, ko ha ɗum ɗon tun mooɓondiri. Ɗum ɗon tun yonii ko waajo. Sabu ko piiji ɗiɗi woni ko accaa yo waajo yimɓe ɓen, ko Alqur'aana e mayde. Alqur'aana ara yewta, yewta, sife, sife, mayde nden ara nde golla, yi'ee. Ɗii ɗoo ɗiɗi yoni ko waajoo neɗɗo on. Ko ɗum haray no haanani jamaa on, kala julɗo ka o woni, no haanani en, en fow, surtout fewndo leyre mo wonɗen ɗoo on, nde tuuboɗen, nde tuuben ruttoɗen ka Allah subhanahu wa ta'ala. On anndi Allah subhanahu wa ta'ala ko honɗum o noddi? O wi'i, "Walawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u." Ko hanno tuma nde satteende nden heɓunoo jamaa on, nde yahunoo haa ŋaɗi, yahi haa sattani ɓe few, ko hanno ɓe yankinoo, ɓe tuuba, ɓe ruttoo ka Allah. Allah wi'i, "Walakin qasat qulubuhum." Ko woni tun ko ɓerɗe ɗen yoori. Mo kala hannde ko woni yi'ude, ko oya haɗi hoya. Ko oya haɗi hoya. Fow no yejjiti hoynoowo on. Hoynoowo on no ton, ko waawi hoynande goɗɗo ko taguɗo mo on. Ko on waawi hoynude. Ko waawi wallude goɗɗo ko taguɗo mo on. Ko Allah waɗata goɗɗo sabu, hay si tawi woni haaju maa kala ko hoyata, ko Allah subhanahu wa ta'ala imminta goɗɗo e jiyaaɓe makko ɓen, si ko newingol, si ko wallugol ma, kala ko woni ko immorde e Allah ballal ngal waawataa hewtude ma, ngal rewa e juuɗe goɗɗo, o sabimbina on ɗon. Ko ɗum waɗi haray tuubugol ruttoo ngol ka Allah, surtout fewndo e ɗii alhaaliiji ɗi sutiɗen hannde hannde e nder aalamul islaami on fow, aduna on fop hannde, alaa ko sonjii fayda ko hewti ka julɓe ɓe woniri ton. Ɗum ɗon no aanini fewndo hannde, annde yaajunde wonande kala julɗo. Sabu hiɗen felliti, hiɗen felliti, julɗo ka o woni woo, himo anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɓe lanndano fii ɓe umara'u suu, fii yeesooɓe bonɓe ɓen. Ɓe lanndano, ɓe lanndino Nelaaɗo, Nelaaɗo ko honno non fii ɓe yeesooɓe bonɓe? Nelaaɗo maaki no waɗɗii on nanugol ɗofto. No waɗɗii on nanugol ko ɓe yewta kon, ɗoftoo wonon ɓaawo maɓɓe, tanki ɓe yamiraali on yo yeddu Allah. Tanki ɓe yamiraali on yo yeddu Allah, wota on jaɓu iwde ɓaawo maɓɓe. Sabuna mi anndinay en, piiji goo no memminee, ndaara tawa ɗii ɗoo no memmineede, kono ko ɓurnoo moƴƴude ko yaa waɗu ko Nelaaɗo maaki kon. Ɓe lanndii, e jooni non, si tawii non hara ɓe fof men heɓaali, ɓe lanndii Nelaaɗo, ɓe ko honno men ɗoftorta ɓe? Nelaaɗo maaki, waɗee ko fawii on kon, toroɗon Allah, yo Allah jonnutu on hakkee mon on. Yo Allah jonnutu on hakkee mon on. Ko ɗum Nelaaɗo maaki. Ko yo an a waɗu ɗoftagol ngol ko fawi maa kon, maadaama ɓe yamiraali ma yeddugol Allah, wonaa yaa yaltu ley koyɗe maɓɓe. Sabu mi anndinay en nokkeeli, ɗii nokkeeli ɗi wonaa ɗi naneede hannde hannde e nder o aalamul islaami no waɗde gerefuji, piire, itta lamɓe mum, raɗo, raɗora ni. Arooɓe ɗon ɓen, batte ɗum ɗon, ko hen ɓe ne'i ɓen. Ko hen ɓe woni ɓen. Hiɗen toro Allah yo Allah waɗu ɓe hara ko ɓantooɓe Islaam. Sabuna sinaa ɗum, ko ɓuri heewude ko, ko ɓuri heewude ko, fayda iwɗo woo iwɗo, a taway aroowo ɓaawo ɗon on no ɓuri oya bonde. Ko ɓuri kon heewude. Ko ɗum waɗi neɗɗo wota o toro Allah problème. Daa'iman yo ooti toro Allah, yo Allah addan ooti moƴƴere nden. Wota en seeru kadi hiɗen toro Allah yo Allah moƴƴinan en. Sabuna du'a no yooɓi piiji ɗiɗi. Walla tati. Ko imma Allah subhanahu wa ta'ala o okke ko toriɗaa kon ka aduna ɗon, o yaccinane. Yi'a ko lanndinoɗaa kon a heɓi. Enen wonɓe ɗoo ɓen, hiɗen du'a, hiɗen haani ruttaade ka Allah, yetten Allah. Sen miijitike hannde, en taway fayda, a taway no fesini wonande annduɓe ko feƴƴi kon. Arno e saa'i. Arno e saa'i ɗo, si juma fewndike ɗo, jama on ko ɗo immotoo yaha juuloya Makiya Tuure. Juma. Iwi ɗon, ari juulirde darna Kaafororaay. Tawi hannde kadi si juma hewti, fof ko yo immo yaha juuloya ton, ko Ustaaj Mamma Salihu wonno ton imam. Jama on watti juuloyde ton jumaaje ɗen. Ko ɗum yaari non, yaari non, yaari non, haa fewndo hannde ka wonɗen ɗo. Juulirɗe ka faaliraɗaa juula ka. Allah subhanahu wa ta'ala hoyni ɗum ɗon doy, tawi haa ni hiɗen wuuri. Hiɗen sutii ko enen wonnoo dogude ɗaɓɓa ka juula. Ko enen wonnoo ko maapi. Ko enen tigi yi'unoo e neere ɗum ɗoo ko ellanii juulugol ɗum, nde julde ɗoo sellaali. Haa ɗoo ni hay nawati nde selli. Kono ittangol en Allah nden ɗon annde, yiiren gite men ɗen, ɗum ɗon no duwaa en hulɓinde. Annditen, Allah ittoowo on no ton. Ɗum ɗon no duwaa en kadi ɓeydande tama'u, annden kala ko maapini en, yen fewtu e Allah toroɗen mo, Allah subhanahu wa ta'ala walloowo on no ton. Ko ɗum waɗi haray ɗo'o, julɗo no haani, surtout fewndo hannde, hiɗen haani en paykun e mawɗo, gorko e sonnaajo, kala no haani fewtude e Allah, toro Allah moƴƴere e ko ko fokkiti ɗo. Sabuna du'a on ko si a hendaaki ko toriɗaa ɗo kon, a hendaaki, Allah subhanahu wa ta'ala no waawi marande ma on du'a ma haa yawmal qiyama, taw ya du'a ko toriɗaa kon fof Allah no okku ma ton. Ɗum ɗon kadi foogaali. Ma ɗum o bone no fokkitanno ma. Bone mo anndanɗaa hoore ma, si o hewtiima, a luttirtaa goɗɗum. Jawdi ma fof bone, ɓeynguure ma fof lancoto. An tigi a raɗete, ma an tigi a warete, ma problèmeji buy waɗay. Hara a heɓay masiibooji bus, toroɗaa Allah subhanahu wa ta'ala, toroɗaa mo moƴƴere makko nden, du'aa'u on Allah waɗa sabu du'aa'u on lancugol on bone wonnooɗo jippaade e ma, kono si Allah hoddiriino bone on hewtete, du'aa ma on lancay bone on, bone on ara o hewte, kono taa ko fuuyuɗo. Tawa bone on ko fuuyuɗo. Hiɗa tampiyoo, kono hiɗa nawniyoo, kono hatta a yaltay, a jinday ko woni a waawataa golle, balɗe 10, balɗe 20 hiɗa jindude, a juuloyay ka juulirde, kono a waawataa yaade no ka woɗɗiti, ma a waawataa gollude, a anndaa hari si tawi hara ko yeru nden nawnaare fondano. No gasa ko du'aa ma Allah jaabini. Ɓaa non tawi hoddiro ngon ariino, a nawnay nden ɗon, nawnaa nden nawnaare ɗon, kono tawa naa ko tiiɗi, tawa Allah waɗi sabu du'aa on, rutti bone on, haa lutti yeru timmingol kodduriyee ko hoddiranoo kon heɓete, kono jooni teddeendi ndin iwi. Neɗɗo kadi yo anndutu ɗum ɗon, fewndo ka wonɗen ɗoo ni, fewndo ɗoo ni no wi'eede no satti. En fof eɗen anndi no satti, kono eɗen wi'a huunde wootere. Ko hombo anndunoo ko honɗum fonndaa? Hombo anndunoo ko honɗum wonnoo tigi tigi ko fonndaa kon? Gooto anndaa. No gasa hara ɗoo jooni si tawii e no wi'eede no satti. Allah subhanahu wa taala kanko himo sutii nafoore nde o waɗani en nden, ɓuttu mo o waɗani en on, nde tawata jooni ko maaporɗaa ko ko ñaama. E ko huntira haajuuji maa, ko ɗum maapin maa, woɓɓe ɓen wallaahi hinaa ɗum maapini ɓe hannde, ko woɓɓe woni wi'ude hannde ko si Allah hollay ɓe, ɓe darii hoore koyɗe maɓɓe, ɓe nawni waaji. Ko si ɓe yi'ay hiɓe waawi daraade. Woɓɓe kadi ko jiɓi, ko si tawii ɓe yi'ay hiɓe jindi ka saare ɗon, ɓe hewti e jam moƴƴere, hara ɓe fellaaka. Ɗum no woodi e nokkeeli buy, yimɓe no barmine, no waree, no raɗee, no nanngee, ɗum ɗon fow no waɗde e leyɗe anna Allah on, en fow hiɗen yiirude gite men ɗen. Hiɗen toroo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydu en hisinde, hiɗen toroo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydan en neemaaji ɗin. Hiɗen felliti ballal makko ngal himo wallude en e hoore no moƴƴiri, haray non hiɗen haani enen kadi si satteende arii, arii henndu fuɗɗii wifude, julɓe ɓen fow no haani fewtutude e Allah. Ɓe tutta yimɓe ɓen. Wi'ugol ko kaari sattini, ko kaari en sattini, ko ɓee ɗoo sattini, ko ɓee sattini. O'o. Si Allah hoynii huunde, nde hoyi. Si Allah hoynaali huunde, hoynoowo nde alaa. Ɗum ko mo kala yo waɗu ɗum ka haqqille mum, o annda ñande woo ñande Allah subhanahu wa ta'ala addi yo sanso hoya moƴƴa. Allah adday ɗum ɗon, ko woni tun o jarriboray en neema, o jarriboray en sonjaahoy. Wota taw hara si ko neema on heɓi, ɗum ɗon hiɗen tanƴinii ɗoo ko neema, ko jarrabuyee moƴƴo ni. Si ko bone on heɓi, ooti yowta ɗum ɗon e Allah yowa e yimɓe ɓen. Allah non wi'ino, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju' wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarat wa bashiri sabirin." Allah wi'i o jarriboray yimɓe ɓen ɗiɗo piiji fow. O jarriboray yimɓe ɓen ɗiɗo fow. Immorde e kulol, e heege, e perdugol jawle, uytora jawle, e perdugol wonkiiji, e ronkugol heɓude dimɗe leɗɗe, leɗɗe mum ronka moƴƴude, gese ronka moƴƴude. Ɗiɗo tampereeji fow Allah wi'i jarriboray yimɓe ɓen, kono o wi'i weltinir muññiiɓe ɓen. Neɗɗo, si en kalkilii hannde, en taway moodi Allah subhanahu wa ta'ala hino wallude en, en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en yettooɓe neema makko on. No woodi non sikkuɓe yawitiiɓe ngal ballal. No woodi ɓe alaa yiide. Ko ɗum waɗi jamaa on hiɗen toro, yen fow en yiltito ka Allah. Kala yo yiltitii ka Allah, ndarta ko honɗum e golle watta, golle tawa si mi gollii ɗee ɗoo golle no gasa Allah weltanto lan. Gollaa ɗen golle ɗe tanƴiniɗaa, sa waɗii ɗee ɗoo Allah weltanto ma. Ɓaawo ɗum fewtaa mo kanko Allah, toroɗaa mo kadi. Toroɗaa mo kadi ballal makko ngal. Toroɗaa mo neema makko on. Allah subhanahu wa ta'ala ko neeminoowo. Allah soynataa jikke yowɗo jikke ɗen e makko. Kono non sa yowtii e makko, a yowii e yimɓe ɓen, o acciday on. O acciday on. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi, o noddi jiyaaɓe ɓen. O wi, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun." Allah subhanahu wa ta'ala no yewta en ɗo, o wi ko onon yo jiyaaɓe. Tuubee ruttoɗon ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tuubee ruttoɗon ka Allah. Naam. Ruttee ka Allah. Si wi on ɗum, ko onon yo jiyaaɓe an feƴƴintinɓe waɗugol bakkaatu. Wota on taƴo e yurmeende Allah nden. Allah no yaafoo bakkaatu ko ɗuuɗi woo. Bakkaatu neɗɗo ko ɗuuɗi woo, Allah no yaafoo. Allah ko yaafotooɗo. Si tawino hara Allah no nangirde yimɓe ɓen bonnereeji maɓɓe ɗin fof, goɗɗo luttataano ɗo, goɗɗo heɓataano ɗo ndiyan ko yara. Kono Allah no yaafoo yimɓe ɓen, hay si ɓe yeddude Allah, Allah no acci ɗon hiɓe wuuri, hiɓe ñaamude, hiɓe yarude, himo jonni ɓe kadi tan, himo wurti kadi ko anndintina ɓe, kono yo ɓe hootu ka makko. Anndi ɗum ɗo fof ko neema non. Ko ɗum waɗi hara eɗen toro Allah, yo Allah arsuku en hootugol ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wi ta on taƴo yurmeende Allah nden, Allah no yaafoo bakkaatuuji ɗin ɗi fof. Allah dey ko yaafotooɗo, ko hinnotooɗo, ko yaafotooɗo. O wi, Tuubee ruttoɗon ka Joomi mon, jebbilanoɗon Allah ko adii arde e mon lette ɗen. Ko adii lette ɗen arude, haray tuubee ruttoɗon ka Allah ko adii lette ɗen arde. Si wonii haa lette ɗen arii, so noddii faabo, on faabataake dey. Si wonii haa arii, on noddaa, on jaɓaali haa lette ɗen arii, so on du'ike fewndo ɗon jaabetaake. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadiise goo, ɓe maaki, "La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarukum fa yad'u khiyarukum fala yustajabu lahum." Nelaaɗo maaki e hadiis wonde manna bee yamiron ko moƴƴi kon, haɗon ko boni kon. Yamiron ko moƴƴi kon, gollon ɗum onon tigi, haɗon ko boni kon, haɗitoɗon. Si on waɗaali ɗum, maa ɗum Allah wurtay e hoore mon, bonɓe mon ɓen wurtee e hoore moƴƴuɓe ɓen. On tuma suɓaaɓe mon ɓen toroo Allah hara jaabintaake. Eɗen toroo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en ronkude jaabinaneede du'a. Haray ko yo neɗɗo, ko yen wattan haqqille moƴƴa. Ko ɗum waɗi haray sen dartii, en taway julɗo on, surtout fewndo ɗoo, ndaaren aduna on, telen ma alamol islami on, fof hannde no yeƴii, fof no yeƴii. Kala no yi'i wonde manna wonɓe ɗon ɓen, alhaali maɓɓe on moƴƴaa. No waawa tawa ko goonga. Fii honɗum? Allah nennanay tooñoowo. Si neɗɗo a tooñi, a kontinii tooñugol, a kontinii tooñugol, a kontinii tooñugol, a sikkay an hiɗa kelɗi ɓuri fow. Neɗɗo si suttii tooñude, ko anndirtee Allah faalaaka bonɗo, ko kala bone mo taraasuɗaa marsa, kala pilan mo suuɗaa resiisa, kala janfa mo fonnduɗaa gasa, anndu an Allah, an a gaynaali. Sabu nan en moyen, si tawii no hara sa fonndii goɗɗi ɗin bonay, no gasa wattanaa yiɗi. Kono si ootii ugginike e ɗum, an ko formuɗaa o no marsude. Allah hawja, o hawjataa, ko waɗi so o nanngii o accitataa. Ko ɗum waɗi gooto kala yo rento e battane tooñugol. Gooto kala yo rento e tooñe, o rento e battane tooñugol kadi. Ko ɗum waɗi haray si en wattanii yili, en taway yurmeende Allah, ko Allah noddata ɗoo yimɓe ɓen kon yo ɓe rutto ka makko, ko fii men wona ɗen wi'eede yo rutto. Ko fii men enen. Si ootii jaɓii, ko fii hoore makko. Eɗen toroo Allah, yo Allah subhanahu wa taala addan en neweende, o addana en e yi'ugol meɗen o action ɗoo no sansori, no moƴƴiri, o addana en neweende ko ɓuri moƴƴude. Sabu hiɗen felliti alhaali mo Gine woni on fewndo hannde, ka wonɗen ɗoo, ɓay ko Lagine wonɗen. Fewndo o leere ɗoo, hannde wonaa marɗo, wonaa hombo de, ko kala no sutii annde moolanaande ka men ɗoo. Fii honɗum? Sifa kiris no waɗa e nokkuure. Kono hara ɗa tamƴinii ɗoo e balɗe 10 hara iwii, ɗoo e balɗe 20 hara iwii, ɗoo e oo ɗoo tan hara iwii. Kono si tawii wonii a miijitike, a ndaarii a tawii a anndaali yaltirgal ngal, haray le yaltirgal no woodi. Allah wi'i, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Sa hulii Allah, a ruttike ka Allah, nde hiɗa heɓa ko woni kon juuɗe Allah woo, a annday taho, hiɗa mari taho ko hatonjinɗaa waɗugol taho ko Allah lanndino ma a waɗaali. Etoɗaa regilaa ɗum ɗon, fewtaa e mawɗo on, toroɗaa mo. Ko ɗum waɗi hara hiɗen haani wattande yili moƴƴa. Hino ton yoga e piiji ɗi anndanɗen hoore men hiɗi harmi. Waɗugol ɗi ko huunde harmunde. Kono yimɓe buy no yawitii ɗi. Hiɗen no jeyaa e majji. Tahlilul harami, tahlilu ma harrama Allahu, aw tahrimu ma ahalla Allah. No jeyaa e piiji harmuɗi ɗin, taweteeɗi buy no yawitii. Dagingol ko Allah harmini kon, maa harmingol ko Allah dagini kon. Ɗum ɗoo ko huunde harmunde. Neɗɗo non ko si huunde wi'aama harmi, anndee ko kabaa'iru dunub, ko bakkaatuuji mawɗi woni ɗon. On anndi Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i, "In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu, nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." So on woɗɗitike tun bakkatuuji mawɗi ɗin, men yaafanto on togosoy koy. Men yaafanto on bakkatuuji togosi ɗin. Men naadira on e pilaasi wonduɗo e teddungal, ɗum ko aljanna, yo Allah arsuku en ɗum. On anndi Nelaaɗo maakuno waqutuuji ɗin jowi, suumaye haa suumaye. Waqutuuji ɗin jowi, juma haa juma, suumaye haa suumaye, hefay bakkaatu cewɗi ko woni hakkunde ɗon kon, si neɗɗo on woɗɗitike njani ɗin. Bakkaatu no jeyaa e bakkaatuuji njani ɗin, dagingol ko Allah harmini, maa harmingol ko Allah dagini. Ko ɗum waɗi ɗo, neɗɗo on no haani nde o darantoo huunde, hara himo anndi seeɗa. Haray mo no woodi ka o tippi. Ko wano noon al itiqadu fi ta'thiri nujumi wal kawakibi fil hawadithil hayat, fil hawadith wa hayatin nas. No jeyaa e bakkaatuuji ɗin kadi ko harmi ko tawata jamaa on no weltindi fiɓugol wondema koode ɗen no battina. Wi'a hoodere kaari e hoodere kaari feppa. Maa nde hoodere ɗo ko ɗum ɗo, maa ndu lewru ɗo wayatataake, maa o jombataake e ndu ɗo, mo waɗi ni yaltataake o saa'i ɗo. Fiɓugol sifa ɗi. Mo fiɓi ɗum ɗo, wondema koode ɗen no battina e ngurndan neɗɗo on, e fiyaake on fof koode no battina, haray o ti harmini ko Allah, o dagini ko Allah harmini. Ko ɗum waɗi haray ko watta nguyri moƴƴa. Sabu, wano noon kadi fiɓugol piiji no waawi nafude ɗi tawata Allah waɗaali yo ɗi nafu. Si tawi Allah muuyanaali neɗɗo nafoore, ko o eti o, o waawataa heɓude nafoore nden. Si tawi Allah hoddiri ɗum, nde huunde ɗo nde nafata, ko hay so a wippitii nde, a kutike, si Allah waɗaali yo nde nafe, nde nafataama. Ko ɗum waɗi neɗɗo no duwa watta ndeyli moƴƴa, hara o hawjaali, nde tawata fiyaake makko on fof ko e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala woni. Ko ɗum waɗi ɗen toro Allah, yo Allah arsuku e ruttagol ka makko, waawen artude ka Allah, fewten e makko toroɗen. Hita en raɓɓinɗino ɗo, wota mo raɓɓinɗino e toragol Allah. En fow, mo kala yo anndu, surtout fewndo ka wonɗen ɗo o, piiji goo Allah no liɓa e julɓe ɓen, taa ko ndaarugol ko hen ɓe fewtata mo. Ko hen ɓe fewtata mo. Ko homɓe torotoo mo. Ko hen ɓe innata faabo men. Tawa ko ɗum ɗon, sen calculi kadi en taway hii. Haa hannde muskila yanaali hoore men. Tawa jamaa on fof no toraade Allah yo Allah dandu men ɗum ɗo, sina Allah danday en. Ɗum ɗon waɗaali. Ko torotoɗen kon kadi fof, yo Allah okku en, Allah subhanahu wa ta'ala no okkude en. Wota mo sikka noon ɗum ko sama kala. Himo okkude en ko wonɗen toraade kon. Sabu nan woodi woɓɓe, ko ɓe faamata e du'a, si tawi woni ɓe yi'aali ko ɓe dorii kon direct, haray kamɓe ɓe faamaano jaabaade. Hara no jaabaade. Toraare Allah fuuyata. Ko torotoo Allah ko neɗɗo mo Allah wi'i yo aru toroo mo on. Ko ɗum waɗi ruttitagol ka Allah, fewta e Allah, annditana Allah moƴƴereeji makko ɗin, ɓirritanoo mo, ɓirritoo bakkaatuuji ko kañum woni faggitaade kon, fewta e makko kanko Allah, toroo mo ko huunde nde ɗaɓɓira ɗen. Mono toraade Allah kadi o yañña anniye on. O yañña anniye on, o toranoo hoore makko, o toranoo ɓiɓɓe Lagine fow, o toranoo yimɓe aduna Allah on fow. Sabu na hannde, umma islamiya on hino jogii sonja moolanaaɗo. No woodi noon e yimɓe ɓe faamaali wondema ko wonaa waɗeede, ko Yahuuda e Nasaara woni kereyude ko, fayda ko lancirɗum. Pet, ndaare hannde, julɗo Lagine, warete Lagine ɗo, ɓe inna Senegal, e ko Gine, ko Gine ton. Julɓe ware si Gine, kay julɗo warira e aduna on wo, ko wiigol ɓee to, ɓee to, ɓee to, onon ton, menen ga, onon ton, aduna on fof no taƴa kunte, kunte, wonaa yo gooto taw wallitoya. Taƴiraali, taƴaali le aduna on waɗi mo kunte, kunte, waɗi baaraasiiji, sina kulol, wota Islaamu kañum yulondir. Hara noon Islaamu ko Islaam, al muslimuuna humul muslimuun. Julɓe ɓen ko kamɓe woni julɓe ɓen. Si tawii hannde neɗɗo hiirii o waali, o waali haa weeti o jokkirii noon, tawa kanko ɗii sonjaaji fewtutuɗi e o aalamul islaami, tawa kala leyɗe julɓe fof hannde, alaa leydi julɓe ndi alaa problème. Alaa. Hannde leydi ka julɓe tawata ko islaamu ɓuri ɗuuɗude ɗon, alaa ka alaa problème. Ndaaree ɗo, Lagine ɗo e hoore mum, problème no ɗo. Sonjaa mo fewndiiɗo on, e satteende fewndiinde nden, ko sonjaa non. Kono ɓay tun Allah subhanahu wa taala no hayfinani en problème on, ooti no hewtude ka makko, no yaltude ɗon kadi, no tawi ko fii goɗɗum maapini ɗum, naa si yi'ay yaasi, hinaa si tawi, hinaa si yi'ay no waawi daraade, ɗum ko yettude Allah. Kala ka neɗɗo on woni yo anndu ko fokkitannoo mo kon no ɓuri ɗum ɗon, ko Allah faabii mo. Ko ɗum waɗi haray hiɗen toroo Allah yo Allah ɓeydu en wallitaade. Hiɗen julɓe ɓen fof hannde, aslan, umuman, julɓe ɓen no mari gite, hannde ɗaanorɗe ɗen no fanɗi. Julɓe ɓen no mari hannde gite, ɗaanorɗe ɗen no fanɗi. Fewndo hannde, no haanani kala julɗo nde tawata waawataa wonde jemma on fow, o immaaki o fewti e Allah, o torani Allah Islaam e yimɓe Islaam, min mashariqil ardi ila magharibiha. Ila ka leydi ndin fuɗɗi haa ka sera. O toroto Allah, toranoo Islaamu do ɓantal, toroo Allah, toranoo julɓe ɓen ɓantal, toroo Allah yo Allah subhanahu wa taala jonnutu ley Islaamu haqqee makko on. Sabuna ko waawi ɓuttinde o aduna mo yi'eten no sonka ɗo, ko waawi mo ɓuttinde o regila, o ɓutta wo, ko si tawi Islaamu jaɓaama. Ko Islaamu tun waawi regilde ɗi problème ji, tawa si Islaamu on regili, tawa no ɓutti dok. Ndaaree, kaawee moƴƴugol Islaam, kaawee moƴƴugol yimɓe Islaam, aray tawa julɓe ɓen ka ɓe mooɓondiri hen, surtout sa ka janngooɓe ɓen mooɓondiri hen, ka julɓe woniri hen, ko ɗon yi'ataa hoɗooji galleeji ɗiɗi, tati, nayi, galleeji 10, 20 no kawtiri, tawa e nder ɗii ɗoo fof, a tawataa piiro hakkunde maɓɓe, a tawataa yennindiro hakkunde maɓɓe. Fayda kala no jokki haaju mum, mo haaju mum yani woo no hollude oya haaju makko on. Ɗum ko jeyaa ɗum e neema e neemaaji Islaam. Ko ɗum waɗi haray Islaam ko diina wawka jogitaade aduna on. Ila ndema ka wonɗen ɗo o naɓi Islaamu hettude haqqee mum on, ponso pansaare nden ko ni. Mo wuuray ko e hoore ɗum. Nelaaɗo maako no aroyay e jamaanu. Tamuɗo diina mum kan no waywa tamuɗo ƴulɓere yiite. Ƴulɓere yiite huɓɓunde. Sa jogoto diina, haray ɗa waywa jogiiɗo ƴulɓere yiite. Sa jogike nde sunne juɗɗen, sa liɓii nde a perdi. Ko ni Nelaaɗo wanno qissa julɓe ɓen ka sakkitoode jamaanu. Si tawi yahii ɗo haa tawi en ndaari, ndaaren tawen pays ji ɗi tawata Islaam no haanunoo nde tawata, hara ko Islaam on woni ko woni fewjude e majji, ko Islaam on woni gollitirde e majji, yahoyi haa tawi yeesooɓe ɗin ɗon nokkeeli ɓe ronkii wattande yili e geɓal Alla ngal, haa Alla wurtoyi jamaa on, haa jamaa on yi'ii kamɓe tun hiɓe waawi mayde haa ñande ɓe itti ko ɓe waɗi ko ɓe faalaa kon. On anndi ɗum ɗoo ko goɗɗum ngoo. Ko goɗɗum ngoo on. Anndi, ɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗen toroo mo yo Allah ɓeydan en moyen on, yo Allah jonnutu Islaamu on haqqee mum on. Haray wota en weltindo few. Fewndo ɗoo, fewndo ɗoo de julɓe ɓen alamul islami on no haani wattande yili kala julɗo ko woni. Ko wan non no jeyaa e piiji harmuɗi ɗin, al julusu ma al munafiqin, awil fusaqi, jooɗodugol e naafiqi e yewtere. Maa faasiqiiɓe ɓen, e ittorgol ɓe wula, maa ittugol ɓe wula. Ɗum ɗoo ko huunde harmunde. Sabu neɗɗo si tawi woni tun ko naafiqi, ko ɓuri heewude kon. Sa wattani yili. Hannde, hannde mi sikki, piiji buy jooni, yimɓe ɓen fuɗɗii faamude. Jamaa on jooni ɓe fuɗɗii faamude ko wi'etee kon, ko fewndii kon e leyɗeele ɗen e ko fewndii kon Lagine. Fayda le saa'i woo saa'i ɓe innu ma hannde non no rawni peŋ. Hakkee ko anndaa jooni ko fenooɓe. Si tawi haaju maa no e ɓawlingol concol ma, ukku fewndo ɗon, a tawi ko ɓale kiron, a ngarnay. Si ɓe wii ma no rawni peŋ, anndu ko ɓale. Si ɓe ari ɓe wiima ɗum ɗo, anndu ko piiji tati. Hannde yimɓe ɓe woni ɗaɓɓirde, yimɓe ɓe woni ɗaɓɓirde haala. Ko wowlugol ndaara ko wi'ata, maa wowlugol, hara ko yooɓingol ma ko wowlanoyaa woɓɓe goo, hara naa ɗum fonndaa. Ko ɗum juulɗo no duwaa faamude hannde, feƴƴi ka nana haala fayda filloɗaa. So a nanii haala, a nanay goy. Ko yaa jento kadi nana ko wona wowleede kon e kala ko tawi no wowleede e fow, ko yaa jento. Kono an sottingol ma haala ɗo naɓaɗaa, ko yaa anndu ko haala hombo wonɗaa fillaade. Sabu na si laaɓaniima poy fayda. Hay ɓe tamƴininoɗaa ɓen wowlay goonga, tawa jooni ɗum ɗon fow goo a maa fenude, daroo ɗon fena, fanka bude, on tagite ɗen fewta e yimɓe ɓen ɗon hara no feni, on hersindiraa, hulaa, hersaa, a maa fus, fenaande nden maƴinaa ɗum fus. Si neɗɗo wa'ii nii, o wattiima wiide fewndo ɗo ko ñalorma, a tawii ko jemma, haray a heɓii lekki makko si tawii naa a komojo. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, "La yuldagu mu'minun fi juhurin marratayn." Julɗo ŋatataake e luuro laabi ɗiɗi, tawi ko gomɗinɗo. Si a ukkii ngo nde wootere, ngo ŋataama, ukkutugol junngo maa ngon ɗon ɗimmum haray a gomɗina, ina ɗum ɗa anndi ko ŋatatano nder ton. Aɗa anndi ko ŋatatano ton. Ko ɗum waɗi julɗo hannde, ina yaa wonu kuyonjo. Ka wonirɗaa wo, ko yaa wonu finuɗo, annduɗo ko woni feƴƴude kon. Go'o. Ɗiɗi, anndaa penaale yimɓe ɓen e ko wonaa wowleede kon foppu fayda 50% walla 90% mum ko penaale. So a faamii ɗum ɗon, a jokkay diina maa kan doy, haala winngin, uyta. Sela haala winngin few, jokka diina maa kan. Sini waɗooɓe naɓa artira ɓen, ɓe arii, ɓe ɗaɓɓii ko ɓe yooɓine, ɓe taw an hiɗa yooɓii woɗɗum, hiɗa yooɓii Alqur'aana e Sunna. Si tawii ko asugol ko honɗum wuufuɗaa, hiɗa wuufi goɗɗum, hiɗa wuufi Alqur'aana e Sunna. Ɗum wota ɓe yaa ɗaɓɓutugol ko ɗuuɗi. Ko noddataa ko e ɗii ɗiɗi, ko rentintaa ko e bidi'a e shirku, ko noddataa ko e rewgol Alla laɓɓinana mo. Neɗɗo julɗo on ko fewndo ɗo wonata. Ko ɗum waɗi haray ɗen toro Alla subhanahu wa ta'ala, yo Alla waawu en, wawnu en jogitagol hoore men, waawen gollitirde diina kan no haaniri non. Ko ɗum waɗi haray no jeyaa e piiji harmuɗi ɗin, ronkugol deƴƴinaade ka julde, ko wi'etee kon attumaninatu. Neɗɗo si ɗa juulude, a turike ka ruku'u, ɗa duwa deƴƴinaade ɗon haa deeƴa. Sa ɓantike deƴƴinoɗaa haa deeƴa. A ronkugol waɗde ɗum ɗon kadi, ko jeyaa ɗum e wujjugol ka julde, uytugol julde nden. Ɓe nganndi non, si ko uytaa kon ko farilla, haray nde ɓeydoto. Ko ɗum waɗi haray julɗo kañum no mari golle ɗuuɗuɗe fewtuɗe ɗum, himo mari haajuuji ɗuuɗuɗi, himo mari piiji buy ko maapini mo, ko hinaa ko maapini ko lutti kon. Ko ɗum waɗi haray ɗen toro Alla, yo Alla ɓeydu en tabintinde e hoore goonga on, waawen artude ka makko. Yo jamaa on wattan ɗum yili. Wota gooto sikku no woniri, no affaire ɗi woni yaarude nii, sansoray nii tun hara jamaa on hootaali ka Alla. En tuubay, ruttoɗen ka Alla, toroɗen mo, o jaaboto. O jaaboto. Ko kanko woni ittoowo kala annde ko neɗɗo mari, fewtiten mo kanko Alla subhanahu wa ta'ala, hara hinaa e hoore anniye faaɗuɗo. O ti yaajina moƴƴa, hiɗen toro Alla subhanahu wa ta'ala, yo Alla ɓeyden wallitaade, tabintina en. Haray wattanen haqqille moƴƴa, ɗiɗo piiji ko piiji haanaaɗi wattaneede yili, fewndo hannde, fayda kala ƴettuɗo yewtere, si tawii wonii ko ko ɓurata kon fewtondirde e jamaa on, ko yo jamaa on hootu ka Alla. Ko wano non, hootugol ngol ka Alla, gollira golle ɗen no ɗe duwaa gollireede non, tuuba ruttoo ka Alla, ɗum ɗon ko huunde nde tawata si nde waɗii ko moƴƴere nde addata, nde tawata Alla subhanahu wa ta'ala no noddi jamaa on, yo jamaa on fewtutu e makko, surtout si sifa ɗii problèmeji fuɗɗii heɓude jamaa on. Ko ɗum waɗi hiɗen toro, gooto kala e men, yo en wattan yili, wakkilanoɗen kaa ɗoo diina, jogitoɗen hoore men, waawen gollitirde diina meɗen kan. Ko ɗum waɗi haray Islaamu kañum, Alqur'aana e Sunna, ko nelata neɗɗo on ko yo wakkilo. O jokka diina kan, haa ñande mayde nden tawi mo. O annda ko jiɓaa ko honto, Kono ko saa'i hombo, ko honno o maayirta, ko ɗum o jiɓi kanko. Kono tultata, tultata, ko hende tuma kadi a annda. Nde tawata noon ɗum ɗo yaaway, neeɓay, na juuɗe ma woni, no haanani en hara en welsindaaki e hootugol ka Allah subhanahu wa ta'ala, toroomo ballal makko ngal, toroomo ɓeyda tabutude ka diina, nde tawata tabutugol ngol ka diina ko huunde ɗaɓɓiraande julɗo on. Wan noon, neɗɗo on no jeyaa e piiji harmuɗi ɗin, kadi accugol, ɗuuɗugol fijugol ka nder julde, ɗuuɗa memminagol. Ko wano noon adagol imaamu kadi ka julde ko huunde harmunde. Ko wano noon kadi, ñaamugol ko luuɓi, wano basalle e ma wano ko nanndi e ɗin ɗon piiji, hara ko mari uure ngol luuɓungol, ara ukkitoo hakkunde jamaa on, ɗum ɗon kadi ko huunde harmunde. Ɓaa ɗon ɗen anndi Nelaaɗo haɗataa ñaamuɗo basalle yo ar juulugol geeƴe, ɓe newnana fiimuɗo tankoro yo ar ura jamaa on. Ko ɗum waɗi aray wattanen yili moƴƴa. Ko ɗum waɗi no jeyaa e piiji harmuɗi ɗin kadi, ɗaɓɓirgol sonnaajo on yo hettagol ka moodi makko ko aldaa e nganto wo, ko aldaa e sababu sariyayankeejo. Ɗum ɗon ko huunde harmunde, ko wan noon kadi, no jeyaa e piiji harmuɗi ɗi tawata ɗin julɗo no haani rentaade e mum, nanndintingol sonnaaɓe ɓen, gorko on hiɓɓoo tun wowla ɗon haalaaji ɗi tawata ko haalaaji ɗi Allah harmini wowlugol, ɗi tawata ɗin ɗon ko ɗi kontaaɗi e penaale ɗen, ɗum ɗon ko huunde haɗaande noon wonande kala julɗo yo rento e muuɗum. Ko ɗum waɗi haray julɗo on, sen darti e problème ji wi'etee ɗin ɗo, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo hino harmi, en taway no ɗuuɗi haa. Ko honɗum ɗum ɗo fof wona haɗaneede julɗo on? Ko kulol ta o perdu. Parce que ko kanko mari moƴƴere. Ko kanko juuli ko ɗuuɗi. Kanko golli golleeji moƴƴereeji ɗuuɗuɗi. Kanko waɗi jokkere enɗanji. Kanko waɗi moƴƴereeji bus. Ko ɗum waɗi ko kanko ŋermete. Wota ɗuy ɗo bonu. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, wota Allah bonnan en golle men ɗen. Aray noon. Ko ɗum waɗi haray eɗen anndintina wondema, ɗii piiji wi'eteeɗi o no harmi, ɗii ko haanaaɗi, wattaneede yili e muuɗum moƴƴa, nde tawata harmuɗi ɗin fof ko jeyaaɗi e konteteeɗi bakkaatuuji tuubanteeɗi ɗin. Bakkaatuuji tuubanteeɗi ɗin. Islaamu kañum wonaa ya a ndaaru bonnere goɗɗo, yejjitaa bonnere maa nden. Bonnere maa nden an, ko nden ɗon tun jokkuma. Si a moƴƴini, ko moƴƴinɗaa kon, ko an jeyi. Ko an a moƴƴinani hoore ma. Sa a bonni, bonnere nde ooti bonni nden, ko hoore makko kadi nde yiltitotoo, nanngataa goɗɗo goo acca kanko golluɗo on. Ko ɗum waɗi, sen darti hannde ka fewndiɗen ɗo, en taway e nder alamul islami on fop, julɓe ɓen fop, noddaanduuji ɗi ɓe woni waɗde ɗin fow majji, ko yowitiiɗi e yo yimɓe ɓen, jaɓu hootude ka subhanahu wa ta'ala, fii yo golle maɓɓe ɗen moƴƴu, ɓe waawa wonde golle ɗaɓɓaaɗe ɗen, ɓe waawa wonde yimɓe malaaɓe ɓen. Ko ɗum hannde ka wonɗen ɗo, sen darti, en jentike ko woni feƴƴude, en taway, alhamdulillah, ka wonɗen ɗo, eɗen ɓeyda yettude Allah. On noon haray hooten ka joomi men. Hooten ka joomi men. Ɓeyden toraade. Hooten ka Allah, ɓeyden mo toraade. Ko ɗum waɗi du'a, yo kala ɗuɗɗin ka woniri. Wota en raɓɓinɗino. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o ɓeydan en neema on, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu satten nden. Kala ko tawi waaway lorrude jamaa on, ɗen toro Allah, yo Allah pottin. Kala ko waawata wallude jamaa on heɓa nafoore, yo Allah ɓannan ɗum jamaa on. Fii honɗum alhaali fewndiiɗo on, himo ɗaɓɓi ɗum ɗon. Himo ɗaɓɓiri en ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala kanko, o ɓanginanno en si neɗɗo no tuubude, o waɗi sartiiji seeɗaaji tun. Nelaaɗo kadi maaki, sallallahu alaihi wa sallam, neɗɗo watta bakkaatu e bakkaatuuji, o ninsa, tawa sartiiji ɗin no huuɓi, o salligoo haa moƴƴa, o juula darɗe ɗiɗi, o fewta Allah, o toroo mo yo yaafano mo on bakkaatu, sina Allah yaafanto mo. Sen darti sartiiji tuubugol ngol, karamokooɓe ɓen ɗuɗɗina, Ɓe wi aranun ɗum ko ninsugol neɗɗo on bonnere nde o waɗi nden. Ninsugol makko ko o bonni. Anndi kala mo ko ɓe wi ta'khiru tawbat yahtaju ila tawbatin ukhra. Retardingol tuubugol ngol no lanndi tuubugol kadi ko retardanɗa kon, ko retardinanɗa tuububuye on kon. Ko ɗum haray an, ninsugol ko feƴƴi kon e boneeji ɗi neɗɗo on waɗi ɗin. E anniyagol a fillotaako ɗin ɗon bihi hiɗa wuuri. E tertagol bonnugol ngol saanga e on saa'i ka deesuɗuɗaa ɗon, accaa few. E jonnutugol joomiraaɓe haqqeeji ɗin, haqqeeji maɓɓe ɗin, si tawi woni ko haqqe goɗɗo jogiɗaa. Ko ɗii ɗoo sartiiji woni sartiiji ɗin ka banngal tuubugol. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuku en timmingol ɗi waawen tuubude tuububuye jaɓeteeɗo. Haray hannde ka wonɗen ɗo'o, hiɗen hanndi e anndutangol Allah subhanahu wa ta'ala nde moƴƴere ɗo, hiɗen hanndi e daranagol diina makko kan, etoɗen kontinon golle ɗe fuɗɗiɗen ɗen ɗulle ko janngugol ngol. Janngugol ngol. Hiɗen haani wattande ɗum yiɗi e soobe. Sabuna, jooni, wano Si'aaɓe ɓen, ɓe watti imminde délégation ji, ɓe immina ɗi, ɗi ara ka sonnaaɓe ɓen, ara naata ka sonnaaɓe ɓen, ara galle e galle, ka galleeji sonnaaɓe ɓen noddugol ɓe. Nodda ɓe e Si'ayaagal ngal. Woodi hawrondiraaɓe e mum, woodi yahaaɓe ka mum, ɓe ƴetti yaaɗo ka maɓɓe on, ɓe naɓi, tawi ko préparaaɓe, ɓe organisa, préparana waɗugol da'wa noddugol e nden ɗon fenaande. Jamaa men on no jooɗi. Mo nani question ji, ɓaa min mi tawano débat seeɗa e mum hanki. Mi ukkitanooki koy, kono mi nanno yewtere nden. Ɓaa enen ɗoo fof, ko yogaaɓe lanndetee ɗoo, sifa ko ɓen lanndii kon. Ko honɗum ɓeynani Sayyidina Umar Al Faruq? Lanndoo sifa ɗum. Lanndoo lannde ɗe anndanɗen hoore men, misilje ɗe tawata ɗen, hii, ko ɗee ɗoo tigi, tigi, tigi woni ko hooreeji Si'a ɗin jogi. Tawa noon ko sonnaaɓe kadi woni immaade, ara naata ka cuuɗi, tawa sonnaaɓe nanngondira e maɓɓe, sonnaaɓe fuɗɗuɓe janngude waɗi ko ɓuri duuɓi 10, no fuɗɗii janngude, no jooɗii, jonngalle ɓen kadi ɓay sonnaaɓe yahi yaa jooni buy on alaa jinndude ɗon kadi ɓuttii, jamaa on fof jooni tertike affaire janngugol ngol ko yogaaɓe, ko yogaaɓe e ɓeynguureeji men ɗin woni janngude. Neɗɗo, hiɗa waawi saloɗaa janngoyde, a waawataa salaade janngoyde, saloɗaa majjude. A jaɓay goɗɗum e mum. Ko jaɓaa janngoyde maa jaɓaa majjude, kono goɗɗum e mum a ƴettay. Worɓe ɓen alaa ñallude ka cuuɗi, ɓen ñallay dogude. Si tawii on ñallugol men dogude, ɗaɓɓa ko ñaamee, bakondirii kadi e tawa. Jooni ko rewɓe ɓen woni immaade ara naata ka galleeji, naata noddira rewɓe ɓen gooto gooto, tanƴinaaɗo no faami woo, ɓe yewtida e makko haa ɓe holla mo tigi tigi o faamaa diina, ɓe ɓannginana mo, ɓe hoyna kala ko sattinanoo. Si a ndaarii ɗum, a taway hankin ko mi yi'i kon, tawno si tawino hara ɓen e ɓen ɗon fawrondirno e mum, hinaa wonnooɓe janngude tigi, sabu ɓen ɗon ɓay ɓe teɓɓondiri, ɓe puusi haa tawi sonnaaɓe ɓen ɓe ndaari ɓe tawi piñonje oo ɗoo ɗen, ɗee piñonje ardaaɗe ɗoo, ɗee ɗoo ɓe tawi ko wonaa hibbeede kon, hay si ɓe waawataa waylutude kamɓe sonnaaɓe ɓen, kadi le ko sonnaaɓe arani ɓe goy. Ko sonnaaɓe arani ɓe. Ɓe tawi hay si ɓe kamɓe ɓe waawataa waylutude, kono ɓe ni enen ɗoo, an non menen men accitataa ma. Haa ko o programme maaɗa ɗoo, haa weeɓitaa ɗum ɗoo, wooda tawaaɗo. Ɓe ƴetti ɓe, ɓe naɓi ɓe haa ka yoga e karamokooɓe. Ɓe hewtini ɓe ka karamokooɓe ɓen, ɓe weeɓiti. Ɓeya poosi, tawi le fi'ilan, lande maɓɓe ɗen fof, lande maɓɓe ɗen, goɗɗe majje ko ka, sa ndaari ka turwa, ka deftere tataɓere, Khulasatu Nurul Yaqini, turwa semre nden, a tawoyay ko ton. Bon, on noon niveau ko niveau université, niveau université. Bon, tawa noon ko wona ɓe préparé de ɓen ko fii sifa ɗum ɗon. Bon, enen hiɗen fuɗɗi janngude, gooto kala jooni no terti, e ɓay tun jooni woni fuɗɗi janngude, golle ɗen hewti ka ko imma daroɗen janngen enen tigi ɓeyngu nden jannga, ma ɗum muskila hewti ka naata. Feƴƴi jooni ka acca ɓeynguure ma nden ɗon tun liɓa dépense, si ɓe gayni ñaamude, ɓe waɗu ko ɓe faala, haa kiikiiɗe, haaju ala, sa arti a tawti ɓe ɗon lanni gasi. En feƴƴi nden lowre. Kadi iɗen mooɓondiri fewndo ɗo no janngen. Hakke ka men ɗo, ka wonɗen ɗo. Hakke ko neema on woodi, ko jannooɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude janngooɓe ɓen. A yi'ay jannooɓe njowo njeego no kafi nokku ngootun kala no janna seeɗa. Aray e ñalaande go'o, tawa ko janngooɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude jannooɓe ɓen. Maani tawi ɗum moƴƴa. Tawa ko janngooɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude jannooɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si Allah addaniima tanhun ka tawata ɗo, sa wakkilike a heɓay ganndal seeɗa. Si a derfi haa kun ɗon feƴƴiriima. Si Allah addaniima cellal, okkoriima ko ɓeynguure maa nden ñaama, e ko ɓe yara, e ka ɓe waalo. Tawi an e o mo Allah arsiki ɗum ɗo, ɓeynguure nden fop ko yo ɓe ñaamu, mo kala waɗa ko faala ñallal ngal fop. Hay gooto a maapoɗaa yo yahu jannga, ama a hettotaako jannaaɓe, a maaporaa ɓe maaporaa fus. Si en wuuririi ni, si ɓe wattii heɓude hoɓɓe, on tawoyay ko kirɗi ñande goo. Yo Allah dandu en ɗum. Parce que alaa ko ɓuri kaanude, ko hewtiti tawde an hiɗa, an ko Alqur'aana e Sunna wonɗaa jinngande, taa ɓeynguure maa nden yaltiino e Alqur'aana e Sunna ukkike e laawi. Ko ɗum ko huunde hulɓiniinde non.